بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا دير إرابة جلبة jawmirawo seniɗo nder koddiroje maako daga asal o ɓurni bachar ɓiɓɓe adama ɓuri ko o tagi fuu. o sufti nder maɓɓe o waɗi nulaɓe maako, enen bo en pondama nder ɓurdude ummatore lattinde ummatore annabijo muhammadu sallllahu alayhi wa sallam. yettore wodani allah ala kulli haali. ya derɗiraɓe julɓe allah, jawmirawo wolwi ha alqur'ani do nassugo ummatore annabijo ɓurdi ummatoje fuu, nden o sifinde bo audu billahi min alcheytani arrajim kuntum hayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah wi ummatore nde onon woni ko ɓuri ummatoje fuu banginanaɗe yimɓe. nden Allah sifi sifa ummatore man, on umroɓe mboɗenga, on kaɗoɓe hallende alhaal on mumini en. ya derɗiraɓe julɓe, wajuji ɗon nane, amma hurugo ɗo famɗi, se taskitanen ɗum. komin puɗɗi wajugo haa ɗo min ka komi taskiti hunde hoore ka julɓe allah jaɓi, bimana ɓe kuwi taw yi ɗum. min tawino juulurde ɓiɓɓe adama waratano seyande jumare, seeɗa ni warata safuuji ɗiɗi ko gotol. tori julɓe allah siftora haala julde jama'are wajuji, ɗum kam tema bana julɓe allah mbaɗi ɗum. julurɗe men fof e borniji ka ɗo keewa, alhamdulillah, wala bana julde. lakin goɗɗum feere kam en ɗon joosi her majum, e ko waɗata julɗo latta julɗo bo ɗum ɗo tan go allah e nulaɗo allah, wala hunde tatabre sam. ɗo tan go allah e nulaɗo allah bo, ya derɗiraɓe julɓe allah, ɗum huwugo ko allah seniɗo umri en fodde bawɗe meɗen, haɗitago ko allah haɗi en fufu majum. ngam haɗitago ɓuri hoygo, kañum na ɗum kuugal, ɗum soyde huwugo tan woni haɗitago. kanjum waɗi se haɗi to fufu majum. huwugo bo ɓuri sadgo, ngam to aɗo huwa ngal ngal aɗo renima, kanjum ɗum tongorama fodde bawɗe. en ɗaman hoore men enen julɓe allah, useni se wajoɓe tan on lismi ɗum wato ande umra mboɗengana ko walla ummatore fufu. se wajoɓe tan lismi ɗum kaymo haɗata hallende na ko ummatore fufu, fakat ɗum enen en pat en ɗon ha kuntum hayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. ko en gi hunde nde ha sharia fuu, se hawten doggen jankiren kaɗen fodde bawɗe meɗen nde ɓooso. hunde nde sharia ɗum no huwe ɓoyima zaman sahabo en, taabi en e salihi en, nde yeɓama nde huwatake kabde ngeɗitininde. en keɓa mbar jaari yeɗitinɗo sunna annabijo sallllahu alayhi wa sallam. dina allah ɗo, allah won char o tan. annabijo sallllahu alayhi wa sallam jottinowo dina allah. ko annabijo wolway potna o yejjutu, timmi on. ko o wolway potna ɗum diina. no hunde man goɗɗo nafsu mum woɗɗitinirde o andan ɗum biɗa, bimana ko wiyete biɗa ɗo qabalni sunna. ko hunde man goɗɗo ɗo rewrande allah, nden nden annabijo wi'ay nde huway nde, sahabo en huway nde. ɗo julɗo allah dawe ko julɗo allah yiɗi fuu yiida be annabijo sallllahu alayhi wa sallam her lahira, hiso o seeta ɗum yara kawsara yaha aljanna firdaus.
annabijo ha nde sheeta muɗum ha darngal yimɓe ɗo ndiwe ha wendu maako ha arsatil qiyama annabijo wiya ɗum yimɓe am malaika en wiya a anda ko ɓe mbaɗi ɓaawa maɗa ɓe gayliti ko a waɗanno ɓe shar'i ko a wiyayno annabijo wiya nden ka ndille fasuqan woɗɗe ya derɗiraɓe julɓe Allah kaɓen ballen mboɗenga ndayen hallende jaalen nafsuji men ta balliten seyɗanu dow nafsuji meɗen ya ihwan nden umrugo mboɗenga ko ginmi kam ha munasaba ka ɗo mi yiɗi ami siftinira en woodi mboɗenga ɗon tilim ɗum masine en ɗon jeebi ɗum bana enɗago atimmejo halfa mo joga mo bano Allah wi jogra mo bano Allah seni ɗo umri julɓe Allah ɗo yeeɓi ɗum umrore Allah bo kalifa en wato atimme en ɗo jamboɓe nden julɓe Allah bo ɗo jeeɗi dow majum yankirayi ɗum nder gedde fuu Allah seni ɗo halti gedde mawɗe amma kalta ka o haltani yamowo jawdi atimmejo ɗo o wi ɗum yiite lahira o ñamata kati o anda o jahilijo e to o andi bo en wiyata o suuso kam o johajo moyjo ñamata yiite duyama sakkunge lahira ya derɗiraɓe julɓe Allah to maayiɗo maayi na maayiɗo fu accata atimme ko wiyete atimme ɗum ɓi adama mo baaba muɗum maayi o pamaro o hewtaki ha o yetta rushdu maako kanko wiyete atimmejo fa in anastu minhu rushdan ko woni rushdu kanda ha maako woɗɗingo gikkuji maako e maslahaji duya maako o hoyɗita to o gorko debbo bo ha o te'e malla bo ɗum andore ɓe duuɓi o duuɓi 15 ko bo 17 o wurti atimmaku ko hakkilo mako sikayi o latti gurdubijo kadi o kalfeteɗo na dow kalifa atimmeku annabijo muhammadu sallllahu alayhi wa sallam solni en haala jogugo atimmejo wallitamo handitamo e diina mako e duya mako to wodi ngel mako hakkilana ngel ha o mawna o tawa annabijo dari yeeso sahabo en muɗum حديث الإمام البخاري في جامعه الصحيح ها كتاب الطلاق ها باب الخلع النبي جهول وفي كانكو بربو آتم ميجو وبنت جنغو ماكو بركانتي ويبانا كولي دي وفورتي سابوردو ماكو بي بابارو وداوندي حكو نماجي سيدا وبي بني من غني هر الجنة اي درجة تلم كهر قدرة دوتاني النبي صلى الله عليه وسلم أنا وكافل اليتيم هكذا ni annabijo wi ndeni ɓe aksi ɗum goɗɗo haɓa halfugo jawdi atimmejo ha ñamani hidde o mawna Allah barri en ha alqur'ani wala takuluha israfan wa bidaran an yakbaru ta ñaame jawdi ndi dow salitago halal ko on mari on faafade haram sakkuma ba jawdi atimme wonɗo yaawa noon heɓata ta o mawna o handite o ƴamta on jawdi mon o tawayndi la hawla wala quwata illa billah yahi ho anto julɓe Allah fu ngeeɓi bana ni ɗo ɓeɗo jeeɗi dow majum Allah seni ɗo waɗan masibo yo masibo bo huuɓat kanjum wonno yimɓe umrotira mboɗenga haɗa hallende ɗo hallende man nde ɗo doogi to goɗɗo maayi ɗo ko artete waɗugo ha ɗabi'aji yimɓe jahili en to ɗum nayi o mari ɓe nanga mange ɓe hirsa ɓe mbiya ɓe mbaɗani mo sadaka ɗum wattake noon to ɓe mbaɗan ɗo ɓe mbaɗa ha jawdi maɓɓe kamɓe baɗewɓe sadaka ɗo ɓe mbaɗa har jawdi maɓɓe ngam yande goɗɗo maayi ha derɗiraɓe julɓe Allah maral maako eggi ha maako hooti ha ronoɓe maako ronoɓe ɗo to ɗo nder maɓɓe atimme en on hoosi jawdi atimmejo on ɗo waɗa hawa to firlitaki ki Allah harmini dow mon mbaɗon no ko ɓe artata waɗgo ni hoosugo jawdi ronoɓe ɓikkon pamaron atimmo hen ɗon gueɗe mum nder man ɓe mbaɗa tasarrufu malla ɓe dokka goɗɗo feere ngam maslahaji maɓɓe malla bo ɓe kirsa ɓe mbiya ɓe mbaɗanimo sadaka ɗum majjere to ɓi adama maayi ko jongitoto her jawdi maako kam aran ɓirgo mo yiwugo mo hasna mo ronda mo wasana mo abrire uwa mo to yimɓeji ɗawi jawle mum wi wallitata dole jawdi maako waɗata ɗum
seto o wala jawdi lismake yimɓe doole hasnamo iramo amma to wodi jawdi to yimɓe ɗawi jawle on waɗata sendi maako ɗo kam wato ɗum jawdi maako jongiti irgum ngam ko ñamande fuu tokkino mo suuritatamo habrire ɗum suurungal maako ɓaawo man yoggo ñamale tokkanɗe mo ɗo ɗe yoɓe ɓaawo ɗon to ɗe joɓama ɗo wasiweji maako ɗum o wasino here wasiweji ɗo yimɓeji ɗo mbaɗa jahalaku majjere her majum ɓe gasana ronoɓe ɓiɓɓe maɓɓe rewɓe maɓɓe ɗum nashama donowo wasantake la wasiyata li warisin ɗum ijma kanko ka Allah waɗanimo geɗal maako o wasantake malla bo e wasana goɗɗo jananno ɓe ɓurna sulusu jawdi to a sendi jawdi geɓe tati ɗum ɓura sulusu gotel ɗon bo wattake noon ɓi adama weltuɗo dow habrire mum mayan kam o yaada ɓe ɗowtare ta o wasa gasiwol ko luuti ko Allah umri hala atim men ɗo ɗum hunde mawde ya ihwa babal feere ha mujtama aji goɗɗi feere ɓe lattaki julɓe Allah ma ɓe ɗon joga ɓikkon pamaron ɓe gembita ba julɓe waɗanno tammaago no duya maɓɓe ɓoosoro enen julɓe Allah umri en jogen atimme en ko en ngebani ɗum annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi en jogiiɗo atimme kafilul yatimi sanganiɗo atimmejo laarugo fii maako ɓornamo ñamnamo hakkilanamo mare maako to o woodi to o wala bo ñamnamo hadise wongol imam ahmad ha musnad muɗum to goɗɗo moyti dow hoore atimmejo ko nufri ɗum wajhullah ho imo ñamnimo enɗimo kala gasa hoore maako gasawal fu windane on man mboɗenga yo ɗum ɗo yimɓe ɗo ngeeɓi ɗum yeɓaare mboɗenga man ɗon nden yimɓe woɓɓe ka aksi ɗum huuda ɓe atimmejo go hallende on to woodi maral o marno kam ɗum tilfugo jawdi maako hidde no o mawna ha jahiliya daga islam warayno julɓe Allah yiɗi waɗgo gikkuji bana non noon ɓe mbaɗanno to goɗɗo maayi acci jawdi ɓe kalfan jawdi ɓinguel ɓe sanja to baali temerre boɗɗima ɓe sanjira ɓe temerre laafuɗi ɓe wiya ra'sun bi ra'sin ɓe wiya hoore nda wato hande ɗo ɓe ɗo alhaal bo jawmirawo barri ɓe en ɗon janga suratu nisa wala tatabaddalu lhabisa bittayibi on kosa hunde haram on mbiya on waɗi on kosa halal ko deedey ko on naftorta on majjinata mbaɗen ya julɓe Allah mettuɗum ɓi adama nana hunde nden ɗo doogi dow hallende majum loratako no o waɗata o mayan fakat Allah bo adilijo yande o daroto yeeso Allah ɗo no o hitorte jawdi atimmen o doogi o ñamata ɗo ya derɗiraɓe julɓe Allah ayaje ɗo meedotiri laare nder surol lan'am wala taqrabu mala alyatim illa billati hiya ahsan o wiya ahsan tata ɓade jawdi atimmejo se on ɓadora ɗum be ko ɓuri woɗugo tafsiroɓe alqur'ani ko wi ha ko ɓuri woɗugo derɗiraɓe julɓe Allah ɓeddanmo jawdi maako ɗo to ɗum durngol wato duwa ɗum deydey no ɗum ɓesdira no ɗum nakkisira na hoosa mawɗum maako sanjana mo pamaru ba yimɓe woɓɓe feere dujjaɓe waɗata hoosa mawɗum sanjana mo pamaru dartina pamare laano wato deydey no waɗata ha deydey qur'an surawol lisani aidan wa man kana ganiyan falyastafif wa man kana faqiran jawmirawo seni ɗo accay ko ɗumejo falyakul bilmaruf ha ton ɗo ko Allah wi ton ɗo mo lattake jaynitiɗo woodi hunde muɗum taw ñama jawdi atimejo sam mo lattake wala kanko halfata Allah wi o ñamra ɗum be mboɗenga yawwa modiɓe sunna Allah hinno ɓe ha tafsiru aya man ɗo ɓe accay ɓe bolwi haalaji ɗo woɓɓe wi o ñamata sam on aya man wi o ñamata sam on e non noon falyakul bilmarufi go to woni ɓe mbi yo aya waran ka ɓaawo man ɗo naskhi ɗum inna alladina yakuluna amwala alyatama zulma innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira ɓe mbi aya ka ɗo naskhi kaya ñamoɓe jawle atimme en ɗum hiite lahira ɓe ñamata
nder deyɗi maɓɓe Allah wi ɓe nguleyde ɓe naadete yite lahira hada min akbaril kabairi ha Allah nasti banni fu nder ɗum ɗo lencite nder ɓurɗum mawnugo gedde to goɗɗo dagittini ɗum bo hufri to wi wala ko watta na yimɓe fu ɗo mbaɗa ɗum na yo ɗo o hufri o lorni sharia Allah ya julɓe Allah modi o wi aa nde Allah wi falyakul bil ma'rufi kam darten ɗum ɓe mbi ɗo goɗɗo kalfowo man o wala ko ɗumejum o talakajo o ñamran be ma'ruf ɗume on ma'rufu kadi o wi to ɗum na'ima ɓireteɗi ma o yaran ko samman to ɗum pucci ba'eteɗum ma o wa'an ɓawo majum amma sarɗitata o laafina ɓikkoye nayyi o haɗa ɗum kosam ta o laafina dabbawa bo her wa'ugo woɓɓe mbi aa ko jawmirawo wi ton ɗo ko jawmirawo wi ha ɗon ɗo wato to o ñaami ɗo yoɓan o ñaami bil maruf ɗo o ho'iri ɗum kardu bana o ho'i ramse ɗum ñamande on o hoosi nde o jayniti fo o yoɓan atimejo o watanan ɗum ko o ñaami ɗo ɓe wi dalila maɓɓe gorko ɗiɗaɓo nder ummatore nde ha jaman annabijo sallllahu alayhi wa sallam ndu fuu maaru wala bo aboubacre siddiq radiallahu anhu ɓaawo maako wala bo umar ubnu lkhatab radiallahu anhu umar ubnu lkhatab wi hitande hokkere waɗano her hijage her madina o wi kanko ha baytul mal oɗon bana o rabbowo atimmejo jogiiɗo atimmejo to o jayniti o namto to o bukama bo o ñaama dow anniya bo o yoɓan yo derɗiraɓe julɓe Allah ni salihi en ka mbanno en giɗi hewtago ɓe en tokkata laawol maɓɓe se nanditen banu e mbaɗi nden kisen e to na noon to en ɗon gukka wato hande dow ñaamugo wato jawle atimme en jahan ha Allah seniɗo wi yite lahira Allah ren en ya derɗiraɓe julɓe Allah to lattake nder men yimɓe ɗo waɗa noon wala jankirowo bo wala kaɗowo bo en gerdi ɗum on a sukutu ridan goɗɗo maaya o acca atimme en ɗon nder ronoɓe a senda nayi goɗɗi a yaara a hokka ronnoɓe hewa en donana hewa kira ma ɓura geɗal atimmejo goo hokkuɗo ɓe hokkaɗo fu toni innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira a waɗay noon goɗɗo maayi jurum ɗum waɗi a hirsa nayi a ƴewna yimɓe on mbaɗi sadaka wato hande be nayi ko acci ɗo on donnayi na ɗum geɗal moɗon ɗum geɗal atimme en no ɗum wayi en ɗo gerdi ɗum bo doogi dow man to ɗum husiti annabijo mouhammadou sallllahu alayhi wa sallam ha munasabatji annabijo yiyama dow asama ɗum imanaku meɗen annabijo ɗo waali her makka malaikajo wari silminu ɓe jaadi baytul maqdis jemma Allah woli ɗum ha alquran subhana allazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa daga masjid alaqsa ha baytul muqaddas ɓe mbaɗi dow annabijo yehi dow asama en pat en ɗo nuɗɗini ɗum totton Allah farliɗi julɗe ɗe joyi yande man Allah yinimo kayefaji ɗuɗɗi nder ko o yiman ɗo o yi yambade atimme en ha ton o tawi zabanin ko en malaika en ɗum nanga yimɓe woɓɓe feere Allah hollimo modèle ji nonde kuuje ɗuɗe nder ko o yiman ɗo o yiyangada atimme en malaika en yangitoɓe ɗo nanga kunduɗe yimɓe afta nanga kunduɗe yimɓe afta be sembe fooɗa dow be les banni ɓeya bo wadda tapaje yite lahira nge ɓalwan on nange wojan wara lowa nder kunduɗe ɓeya goo ɓe ɗo ngooka gookali ɗum ƴarta ha doɓuruji maɓɓe ɗum ɗo duumi to ƴarti e waɗa wonde bo banni annabijo wi ko wiyete ɗum ɗo ɗum ɗume ɗum jibrila wimo ɗum ɗo woni ñaamoɓe jawle atimme en dow toñande ko wiyete toñande ɗum hoosugo hunde nde Allah daknanayi ɗum a hoosa nde a jeyayi a wi a waɗi jeema sako atimmel jurungel to ɗum hunde hoynde noon Allah barata en ha ayaje ɗuɗɗe banni ɗo sahabo en nde ayaje ɗe jippi ɓe kultori sam ɓe kultori ɓe mbi ɗo kam atimmejo kam se goɗɗo dayo ɗum nde kamɓe kuranno woni ɓe kultori
ɓe sendana atimmejo ka e ndefana ɗum ñamdum feere jara mum feere to lutti bo jooɗa wonna ɓe memata. Allah jibini ha sura al baqara fa in tukhalituhum fa ihwanukum jawmirawo wi to jillotir be maɓɓe ma ɗum derɗira e moɗon wallahu yalamu lmufsida min almuslih. Allah andi boƴƴinowo be bonnowo fuu ngam Allah ka ɗo andi nder ɓerɗe meɗen goɗɗo ɗo joganimo o wala ko ɗume goɗɗo ñamra ɗum benno Allah umri ñamduwel maako seeɗa har o durantamo to ɗum nayi o tennantamo o yarnantamo o ho'an mawɗi man o sorra o wadda o sorrita pamari o hakkilanamo banni ɗo oɗo ñamra ɗum dogana do ujra do ngenari o kam Allah ɗo andi anniya maako. Yo ya an a hoosi jawdi a timmejo nde o wala hakkilo o wala rusdu o siwa o anda aɗo ñaama aɗo janga alqur'ani bo a tokkotiri be ayaje man bo e ko ɗum wi na ɗum woodi khata hunde hullinde ɗo husiti. Allah barra wi ala takuluha israfan wa bidara nden an yakbaru an bo aɗo ñaama heɓa a arta ɓe ta ɓe mawna a waaboto Allah na e kulni ɗum. Ya derɗiraɓe julɓe geddal kulni ɗum amma yeddugo Allah nden mema hakke goɗɗo feere nder man ɓuri hulnugo. woodi gedde feere ɗon hakkunema be Allah Allah kam mawɗo kinnowo jeyaɓe muɗum to a yankini a tuubi o yaafete e ko womo ere ma ko feesinde yowlan gedde maɗa e noy bana maɗa tagdi bana maɗa tooñi ɗum Allah adilijo bo Allah accata toñande laarule ko a tuubi hakkunema be Allah hakke maako ɗo ka yebatake e sakko mata ɗum wi wala ko ɗum waɗata to goɗɗo wi wala ko ɗum waɗata nder ɓernde ɗum ɗo numa noon kana o hufri kadi sharia Allah o sottini. Ya julɓe Allah en tinane en sendidir halal be haram en anda ɗum ko haramun bayinun ñamugo jawdi atimmejo Allah wangini ɗum haram bangu ɗum wala subhar majum annabijo wala ko lutti inna alhalala bayinun walharama bayinun wa baynahuma umuru mushtabihat. Amma en andi fakkat ñamugo jawdi atimmejo kam ɗum haram. Ya goɗɗo wiya waɗan do'a ha Allah jabana ɗum annabijo bo gonɗuɗo ko o wi pallutata o yecci en goɗɗo ñaamo haram o do'a Allah falatamo o yecci o wi goɗɗo miskinjo jankiniɗo sufitiɗo wato ɗon bana goɗɗo Allah ɗo yaha jahangal tora Allah ƴowna inde Allah fuɗɗita ƴowna fuɗɗita annabijo winde o jabante kadi o bono jabante ko o ñamata ɗum haram ko o yarata ɗum haram ko o wurdi ɗum haram kadi jamare Allah wi adama numa Allah yetti wato hande nder jawle karamɗe pat wala ko o nafsi o hulni bana jawdi atimmen nden goɗɗo ɗo yerdi ɗum ñama ɗum nden wiya ɗo tora Allah annabijo wino wala du'a mu jabata ma se tuubu tawon se tuubu to tuubi ɗo to arti no ñaami ma waɗa dabare yoɓa to ɗum ɓuri ɗum sembe bo ɗo hultori dow majum ɗo dow haɗar to ɗo dow mboɗe gam Allah nde ko yerdinanmo amma ɗo jooti dow majum tum nde goɗɗo maayi fu enene man ɗo wala ko ɓuri hallugo bana jootago dow geddal jootago dow geddal ɗo dow magal ɗo anni bo waɗal ngal foroy ɗum ɓuri hallugo. jawmirawo wi wala tu'tu sufaha amwalakum Allah laafi jawle atimme en ɗo ha mon onon halfoɓe jawle atimme en o bisimillah en timminan inchallah ba'da al adhan bi idnillah wassalamu aleykum wa rahmatullah. alhamdulillah ayuha al ihwan waajowo be waajeteɓe fuu ɗum domen ɗum woni wala mo wala junuba ciptoren en fuu mo wala junuba se annabojo mo fu noon no yeddiri no kanjum kala nde waajowo dari fu siftinira en haala tubango Allah ko en bolwata dow mawdu ñamugo jawle atimmen ɗo goɗɗo ñamowo be ñamneteɗo so en pinana ɗum en anda haala ka Allah wolwi ɗo non ɗum woni ɗum yiite lahira wiyete jawle atimme en ɗum yiite lahira Allah wi en nden o waɗi ɗum be innama sakko mamodiɓe sakko mallum en ɓe jangi to ɓe andi innama ɗo
ɗum hasru bimana wala hunde feere sam ɗum yiite lamge taal yiite lahira tan innama yakuluna fi butunihim nara wa akkani wa sayaslawna saira. Yo derɗiraɓe julɓe Allah ko kaɓanten kam mboɗenga mi wino ha aran bolle men ha siftinirgo Allah hando en habgo huwa ko latti boɗɗum heɓa latton ko en daraja meɗen ha Allah sifi en onon laati ɓurdude ummatore nder ɓurdu ɗum man ɗo umren mboɗenga kuwen gunne ɗum dede fodde bawɗe meɗen kaɗen hallele bo katen nafsuji meɗen nder mboɗengaji en kuwata gal jihaati men ɗo en kaɓana ɗum Allah barkiɗini en waɗani en nare Allah on mari jawle o halfitini nder meɗen woɓɓe feere ɗo inne agniya jaynitiɓe ko woni jaynitare ɗum ɗum jaynitago ɓernde na ɗuɗugo faggu ɓurullaji en kaɓanno tan hongel aatimme mo wala no waɗa fuu en wonano en rabbira ɗum mi wi on yimɓe feere ɓe lattay julɓe Allah ni ɓe ɗon yiɓe ci'e aatimme en ɓe koosa ɓikkon gudina kon feere ɓiɓɓe men julɓe Allah ɓe koosa ɓe dabba e gartira ɗum dow dina gotka feere en ɗo giya en ɗo nana en poti gooto watta hunde en ballotira en mbaɗa darul ayta en yiɓa en gaɗa bo yimɓe huloɓe Allah jeyaɓe Allah ɓe Allah waɗi en ɗam nder ɓerɗe muɗum hakkilanan ɓe kuugal majum be bo be wallinde julɓe Allah fuu atimmejo bukaɗo fuu heɓan no jangira alqur'an on andi duniyaru hande warti se ngenari kala hunde fuu o heɓan no o wurda kanko bo saka julɓe Allah hunde fuu Allah darni ɗum dow sababuji amma to en yofti ɗum non noon duya ɗo wayli to en ɗon dari babbal gotel en sakitoto an makibil hadara inna allaha la yugayiru ma bi qawmin hatta yugayiru ma bi anfusihim Allah kam hunde fuu o darni ɗum dow sababuji en tullata ummatoje goɗɗe numanɗe wurmina ɓikkon gudintekon masalan ngam fajirakuji ɓe ɗo gudina ɓikkon ɓe koosa kon diga ɓe musinana kon ɓe mawnina kon ɓe naada kon dina gorkanaade islam ndaara bo on tawano ɗum ɓi julɗo on ɗo ɗum yeɓare her meɗen se balliten to en mbaɗi noon ɗo en mbaɗi boɗɗum kanjum wiyete wakfu hubusu ɓato goɗɗo maayi fuu sadaka mo tata jotta ba yiggo juulurde o maayi o acci fanna nde ɗo juula juulurde man nde ɗo juula ɗon mbarjani ma ko tata o waɗi gese masalan ba gese leɗɗe ɓendoje man ɗo nafa ɓiɓɓe adama ɗo nafa sakle Allah mbar jaari ma ko taƴata o waɗi gaawi har yimɓe bukete ndiyam ɓeɗon jara ɓeɗon jeɗa ɓeɗon jara ɓeɗon jarna mbar jaari ma ko ta'ata o mihi jangirle malla o moodi bogo o wallifi defte yimɓe ɗum jangira malla o jam jawdi o ɗamni defte na kanko wallifi o ɗamni ɗum feesiñeer yimɓe mbar jaari ma ko ta'ata to kañum mbimi to en numi seeɗa seeɗa nder men ɗo to en mbaɗi darul aytam ɗum kam ko jogata atimmen no mbatten en mbiɓe ardi e meɗen be nisam ko jogata atimmen ɓe wala no waɗa ɓen heɓa ɓe dursine alqur'an ɓe jangine alqur'an ɓe latta goni en ɓe nafu e ummatore en ko warata en mbaɗi hunde nafde ɗum ɓurayi sembe bo ngam na atimmen pat jogueteɓe woɓɓe ɓe jawle muɗum marɓe jawle ɗo ɗo halfina her kalifa en ɗo kamɓe en bolwani ɓe kula Allah ha kalifa maɓɓe tata ɓe bonna jawdi atimmejo ta ɓe sanja ɗum ɓe tullu ɗum ta ɓe darnadi non noon ndi ɓesdatako sakko ma ɓe liya ɓe naftoro wodi qissawol feere mi yiɗi ha mi yecca on alhafisu zahabi kanko woni wolwi qissa majum ha deftere mako nde o wallifi alhafisu zahabi modi bojo andaɗo yer hadis won deftere nde o woli o mofti kaba'iraji o wolwi ɗon nder kaba'iraje mawɗe man ɗo haala ñamugo jawdi atimmen o waddi qissawol ni ka qissawol man ɗo ngol kunningol wato goɗɗo fu hirrita a se mboɗenga on nafata ɗum ngam won hadisewol annabijo sallllahu alayhi wa sallam o ƴamama goɗɗo mo ɓerde mum yeeri ka ko ɗigginta ɓerde mum ɗelmina ndeni ha warta kulo Allah o wi o ɓaddina atimmejo yer mako o ñamnamo o holtinamo o enɗamo ha o balida ɗum ɗo waɗan ɓernde mako lorta warta ɓernde muminire wato dayorago to
ɗo gisawol man ɗo ɗum nandi hadise won debbo sharifinkejo wato debbo lencitetoɗo ha bayti ali radiallahu anhu gori ko maayi accidimo ɓe ɓikkon atimme o jawdi bo timmi nden gorko goo maayi debbo o oɗon no o tedduɗo oɗon les goɗɗo marɗo jawdi mum timmi maayi accidimo ɓe ɓikkon pamaron atimme on semtede bo ɗon ha ɓi adama o wanca o tora yimɓe ɗum teddu ɗum ha teddugal makko semtuɗum alhaya o eggi wuro man ngam cemtuɗum o yaha ɓe andamo ko o tori bo ɓe andamo alhaya o min al iman o yehi ha wuro man o ɗaɓɓiti ha o jippa o heɓayi o ndi duyaman no wayi jotta hande ngam hallugo yimɓe ɓe soyde mboɗe nga jippingo goɗɗo fu ɓewni ɗum hande daga nane man masakko jonta a jippina goɗɗo wujje malla bo o gujjo o waddanama ko a anda o wari o tawi ɓerde heɓaki o yiili wuro goo o heɓa o safti o jippi ha juulurde nde o jippi ɗo mahjura wato juulurde mahjuru wato yimɓe yahata her maare ɗon irim juulurde pattule feere ɓe jahata ɓe jaha juulurde goɗɗe o jippi toon o acci ɓikkon goo o wi ɓe jooɗa ha o wara o wurti ɗum jemma oɗo yiila nder wuro o yi goɗɗo tawassama wajha rajul o laari goɗɗo o kam hayru wonan ha maako tema goɗɗo jaynitiɗo na yeeso marannema limse mum waɗan boɗɗe yaake ɗum boɗɗum o tiiti ɗum o hofni ɗum o wiyata min o ni inde am ha wuro kaza mi wonno mi sharifinkejo lentiteɗe ha bayti alawi wato ɗum mi lentitete dawi ɗum her mamaji am yettan ha alul bayti annabijo sallllahu alayhi wa sallam o yurmiti min o goro maayi jawdi timmi ɓikkon bo pamaron mi wondi a timma en mi yiɗi a hokkami koɓe ñaama hande jemmare nde tan o yago wimo aa mo tabitini an tammi an o alawinkejo ɗume on seedakuma waddu seedowo ɗo kana ƴa o mere a wiyam mo hollatami a alul bayti o wi gonga wala no a andirami wala seedowo ha wuro ngo wala mo andiyam kadi ɗo ka wala no mi waɗa wonko hokkaymo ko ɗume o saali ɗum waɗan bo goɗɗo waran ha weera ha maɗa man wato gam hallugo duya a jaɓata to a jaɓi bo ɓadima goɗɗo waddanama sarri bo debbo go saali fayin o yehi o tawi goɗɗo feere on bo o laari o kam tema nafa o silmini ɗum o lorni gewtama ko bakkaya goo min omi sharifinkejo mo alul bayti nda bo ko yeniyam goram maayi jam jawdijo no accaniyam ɓikkon pamaro mi wala no mi waɗa semtede egginiyam wuro amin wala no mi torda toon mi wari ha ɗo ha mi wera mi heɓayi mi acci koye ha juulurde ɗon wakkere kaza miɗo wanca ɗo e go mi heɓanan ko hirto hande mi torima wallam o wimo bisimilla on bo ɗum jeddo allah kulniɗo bisimilla wara o hoosimo waddi o hollimo suudu ya how ɓikkon ma waddu o hoosi ɓikkon maako o wari o werni ɗum ha suudu go o ñamni ɓe holtini ɓe nder jemmare nden ɗum bolle dahabi ɗum hunde on wato hande ɗum issa nde sey nde jemma waɗi yimɓe ɗiɗo goo fu hoyɗi geddo allah fasikijo jippinɗo wato hande atimme en goo allah waɗi ɗum koyɗol hoyɗi busra oya salihijo marɗo jawdi kewndi goo kamen bo hoyɗi koyɗol gotol ɓe koyɗi ko ɓe hoyɗi bodinɗo goo e julɗo allah mo wernayno goo hoyɗi dargal darake o yi malaika en o yiite allah o yi kuɗe kunniɗe ayno koyɗol wayi seno noon o yi saare wonde wato nda saare nde ɗo wooɗi ɗo windi inde ma ko saare ma kon saare aljanna o wari ha o naata nde yimɓe ji arotiri ha dammugal aatimo noy o wi saare ma ko o nasta nde wiya se a wadda seedaku nomin andirta wato ɗum saare maɗa se a tabitina a wadda seedaku o habdi ha no o tabitina waɗaki se goɗɗo iwoy wari wiyata mo na woodi debbo miskinajo warino ha maɗa a tefri ɗum seedaku du fanna a wadda seedaku nguɗo an bo a lattoto bana mako o fini
o fini o dewti o hirdi fakkat noon o waadi be debbo so taka to dabare se o yiila nde wuro o tefa mo oɗo yiila tefa kanju tan woni sungulla maako o yaha ɗo o yaha ɗo o yaha ɗo o yaha ɗo ha o heɓi habaru goɗɗo wimo debbo man ɗo jippi ha wayne goɗɗo on ɗo kalluɗo on si ha goɗɗo gonga sam o yiɗa ko yaago ha on noon mettuɗum masin o yehi ha on gofnodiri faalay ɗum o boɗɗum o yoodi goɗɗo wari ha ɗo debbo ke ha jippi wari ha ɗo sali wari jippi ha o wi o wi o ɗum koɗo amon mi yiɗi a hokkitami o wi kayi mi hokkitatamo noy o wi o hokkitatamo ko waɗi o wi haala debbo ɗo mi hoyɗi hanki si o dari siru o wi mi hoyɗi dargal waɗi ɗum ɗo saati ɗum ɗo hulni ɓe kolliyam saare yiite mi yahan toon ɓe kolliyam nda babal maɗa nda yiite jahannama nda zabanin ko en ɓe anɗam wala ha muɗum sam jotta ka ɓe nadanmo yiite e nder gasɗe yiite tan seno noon goɗɗo wari doggi wari aati ɓe ɓikkoye aatimi hoy ɓe wi min seetimo Allah wi jaɓi jaaremo ha saare wayne ɗo ɗum an goɗo diwti naati wullutugo min fu noon noon mi hoyɗi waɗo noon saare wayne ko ɗum kanko to on goo sababu man latti salihijo wooti tuubi laati julɗo Allah salihijo oɗo habdi ha no hoyra ɓikkon o sali to qissaji goɗɗi feere mbaɗan banni allahu alam bi sihati lakin al imamu l hafidu sahabi kanko waddi ɗum haala man haman ɗoɗo ɗo heani en waaju ha maju to goɗɗo waɗan mboɗenga ɗo Allah seniɗo handoto ɗum her ko wooɗi to goɗɗo waɗan kalluɗum bo no woori pat a yaha ɗum ɗaggoyan ya julɓe Allah am en haɓan boɗɗum en ko'ita sifa meɗen umroɓe mboɗenga haɗa hallede na be wondugo tan en bunna mboɗenga man en mbaɗa ɗum fiila to en ɗo toña ɓikko atimma en ma en acca diga hande to en ɗo geeɓi ma en haɓano en jogiraɓe diga hande ɓuray en sembe ɓikkon ɗon wala no waɗa yimɓe ɓe lattaki julɓe hoosa ɓe rabba ɓe dow dina naka islama ɓe mawniran noon en fotino en hoosa ɓe en mbaɗa ha ɓe mbalata ɓe ɗuɗata ha wuro fuu seeɗa ni to musino hoy ma en keɓan debbo salihijo musina ɓe hidde sahi ma to ɓe mawni seɗɗa bo en keɓan mallumjo en bindana ɓe alqur'ani en dursina ɓe ɓuray duuɓi seɗɗa e latti goni en tilimɓe nafo ɓiɓɓe adama yo ɗum ɗo ɗo en kaɓan to en kaɓanayi ɗum ɗo wala mo haɓanta en be majum to Allah umri en hunde ɗum enen on umraɓe ma na woɓɓe feere to haɗi en bo enen woni haɗaɓe na woɓɓe feere ɗon ha meɗon haala atimmen ɗo umrore be haade fu hakkilan goɓe ɗo annabijo nde solni ɗum wi ɗo wondi be goɗɗo man fondi kooli um barkanteji ɗiɗi o wi miɗo wondi be oɗo dayidirgo hakkude amin banni ha altan ɗo solni ko moyjo o yecci en jawmirawo yecci en moɗo wonnana atimmejo bo kay bo ñamowo yiite ya derɗiraɓe julɓe goɗɗo nana alqur'ani o nana hadise annabijo o nana konguɗi modiɓɓe fuuni oɗo ɗum kanko oɗo doogi dow ñamgo jawdi yatimi no source no o mardi suusal ni en mbiyata o suuso o goytiɗo on o gahmiɗo ɗum hunde hulnide masine e o ko woni yawdigo ɗum ɗo ɗo ɗum tuubugo seeda be majum metata wadgo noon goɗɗo to maayi ɗo on anda jawdi man sotti ha ma ko hoti ha ronoɓe ɗo wonan ɓikkon atimen ɗo nder man ta hooya ndi hokki e goɗɗo se to on ronni to on yiɗi hokkugo moɗo ronne taw on ho'a nder gueɗal monon hokka mo ko pat wala ko watta amma on ronnayi on nokki on hokki gueɗal atimmejo on hokki henayi hokkego hona henayi jaɓego Allah bo on waddi nagge on kirsi ko nayi on kirsi on mbaɗi sadaka kayka jawdi atimejo o yerdaki ya derɗiraɓe julɓe Allah en pinan en andu ɗo yeeso meɗen hunde hulnide kiita Allah wala nasabbe goɗɗo Allah ɗo laara en fu ɗum jeyaɓe mako boodinɗo ma tawan boodi muɗum kallinɗo bo fakkat tawan kalliɗo hallende muɗum nde en ɗon nana waajuji banni en pinan en tokko annabijo Muhammadu sallllahu alayhi wa sallam ha moggal fijiji men fuu annabijo ko waddi kanjum woni o diina to o yi annabijo waɗay hunde o umrayde o wi'aynde sahabo en ma ko huwayde ande na ɗum diina o yejjitay ngam diina man timmi en haaɗu ha o haaɗi fakkat to ni masalan wato hande en mbi ɗum boɗɗo ko annabijo waɗay bo en mbaɗan ɗum
kanjum noon en waɗi ibtida en perni hunde nde annabijo waɗayno kallungu liddanigu sunnin kaku sew ousmane bidoa ko woɗay ko wiyete bidoa ko na fijiji duya na ɗum gamarle woɓɓe feere famay tamma bidoa ko ɗum wamarde on wamarde ka inde man fijo on lahu on faami wato ko wiyete wato hande bidoa ka goɗɗo ɗo rewra allah be hunde nde allah shar'ay annabijo wi'ay annabijo waɗay sahabo en mbaɗay ɗum nden taw wiya ɗum boɗɗum waɗugo boɗɗum ɗo wala mo wo'inta se allah e annabijo sallllahu alayhi wa sallam ya derɗiraɓe julɓe allah en tokku ko wooɗi kuuwel en daawi ko halli ɗalen seeɗanu bo ha hunde ko latti bido'aku ɗo ɗon surɗinta wato hande yiɗi yimɓe mbaɗa ɗum a tawa yimɓe ɗo tiiɗani bido'aku ɗo yoofi sunna ya ihwan ya derɗiraɓe julɓe allah kuuje boɗɗe giɗaɗe ko annabijo yecci en ɗo heewi en ko wayi e ko hawti en be fernugo hunde feere nde annabijo waɗa en mbiya ɗum boɗɗum en mbaɗa mo wi en ɗum boɗɗum kadi aya wiyay ɗum hadise wiyay ɗum sahabo en mbiyay ɗum diina on bo yo kadi kanjum nde lattake kuuɗeji boɗɗi ɗon bananiɗo en habdu hakkude meɗen ɓe ardiɓe meɗen ɓe jaynitiɓe meɗen ɓe modiɓɓe meɗen en mbaɗa ba darul aytam ɗo ka ɗum fikra en mbaɗani bana hannde nda ha ɓe mbaalata nda jogoɓe atimme en man ɗo nda ko ɓe ngenete nda ha ɓe jangata nda ko ɓe jangata to en mbaɗi ɗum ɗo ɗum tabbiti ɗo ɗum wato en mbaɗi fuɗɗuɓe mboɗenga banni en tawi en lattake be annabijo ka ha kaza ba annabijo sappirno kooli mum ɗiɗi barkanteji ya ihwan komi yiɗi ha mi tindina en ya ihwan kuugal pat ngal wurata be konnguɗi nonnoon sey be kuugal koɗɗiri ɗumen haala hay ande mi nani waaju belngu kaza kaza ɗum nafata fanna en huway kam pat nanugo kam sey be huwugo min nani nonnoon ka min nani min jaɓi min wunni ɗum woodi atimmeje ɗo hama kadi jawdi maako ɗon hama wala mo andi a noon ɗo halfi to a wari soodugo a tawi je maako on tekku ɗum heɓan ceede boy a sooda a watana mo ngaari malla bo nagge laafunge ni kadi allah yiyatana na ɗum kulni ɗum masib ɗum kulni ɗum yeeso allah ngel wawata habtugo dey allah inni ɓe waɗi mi nder sufaha wala tutu sufaha amwalahum goɗɗo eman wiya kadi safahu ɗum ɗum zammu safahu ɗo ɗum wi'i safahu ɗo bano johaku ɗum zammu e kadi ko yingi ngel na ɗum yingore nde na kangel waɗi safahu man annabijo umri rewɓe wato naqisatul akli wa dini ɓe ɗon nder sufaha ɓe kalfeteɓe nonnoon ɓinguel pamarel bo nde o garora o esteteɗo kanjum waɗi on ngeɓata jawle maɓɓe on dokka e bonna ngam jawdi ɗi allah waɗiri ngendam men duya men be dina men fuu kanjum watta goɗɗo wari maago o accanan yimɓe julɓe allah jawdi wan o dildataɓe mar lahira kayrum jogi yimɓe yo kanjum ɗum allah laafi nder moɗon wala tutu sufaha amwalakum sufta kef jawle mon o wi ɗum jawle moɗon allah waɗi ɗum derɗiraɓe julɓe allah kulol allah ha wangata her ɓi adama to o nani o huura ɗum wiyete kulol allah to o nani o hayɗini o accini non noon o wawkini hunde nde vonde kam kayɗo ka siwa ɗuɗɓe nder meɗen ɗo ɗon saali hen jiyaɓe allah saali hen allah on andi huloɓe allah timmuɗum ɗo nder meɗen en andi bo bana no saali hen woni ɗo ɓe feetel to en wi en kimiran ɓe yimɓe latta huloɓe allah kamɓe ɓuuri ɗuɗugo to ya enen ɓe ɓerɗe muɗum ɗo joori ɗo nda ko ɗigginta ɓernde kadi enɗugo atimmejo enɗugo man en kaɓan men enɗira atimme en ɓeɗo ha men enen rabbata ɓe malla bo atimmen janan ɓe naɓe meɗen en kabdu kadi wala miskinijo julumɗo ba mako o wawata duyango hoore mako o pamarel se to o lootama o yiwama se o ɓornama se o hollite se o jangne se o holle to o waɗanaka mo wallata mo en accidamo be dina got ka o hufrano noon e jurum ɗum ya derɗiraɓe julɓe allah am en numu ɗum en kawta en numa ɗum en heɓtano en mbaɗata wonata yimɓe pat atimme en seeɗa nden jisde man ɓamtan to o yetti duuɓi 15 alas o mawni imam maliki wi to ni ɓi adama ɓiɗɗo gorko hoyɗiti accum o dilla se to wodi ko feƴƴi fatruku wa shana o gorko o mawni to debbo o hewti bo tenimo o hoti less gori ko ɗo halfimo na ɗum duumiɗum aɗo halfa atimmejo a abada ɗum jisde seeɗa jisde nde en halfata e man ɗo en heɓan en dursinaɓe alqur'ana
ɗum jisde tilimde masine. Ya derɗiraɓe julɓe Allah, Allah wallu en dow mboɗengaji, hisnu en sarruji, handutu en har ko woɗi kuwen, daynu en ɗate sayɗan e ɗate bid'a. Allah wallu en, wallu dina Allah. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم بإيماننا، فاستر عيوبنا واغفر لنا ولمشايخنا ولوالدينا يا رب العالمين.